bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tugude baba Abou Hafsatu Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddade Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaysiri tanum arɗo guerlel. En garti e émission men holmo woni an tawa ko tongode men temedere e nogas e goo. Eɗen jaɓɓi koɗo tedduɗo koɗo mawɗo nde tawno ladde nagge wawa wiide ladde albarke nde tawno ñande fof ko hen dawata. On o wiyete ko Amadou Tijani won o wonin ɗo jagorgal keptinangal jogingal ko wiyete fina tawa malla mbiyen ɗum culture. Kono kadi ni o joɗaninoma leydi Sénégal toon to Canada to haɗani ɗon o wonino kadi ni ko windiyanke kadi ni defte keptinaɗo ko on woni koɗo men haade men woɗɗoyde malla mbiyen nde wotti fondate e jullare yo taw jomum tawako. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɗo moƴƴo mi salmini kala mo calmini caggal yettude Allah e julde ɓurɗo windere Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe fof eɗen ñaagui Allah ko jogorɗen haalde ko yo dañen yimɓeɓe nafoore. Beele emin mbawi andude hol gonɗo Amadou Tijani. Amadou Tijani won dey tokara mum ɓuuri lollude e Fouta. Ceerno Amadou Tijani won mo kay haydi taarikh addi kanko woni sababu addude ceerno Hamme Baba Cilone duɗal ceerno Hamme Baba kala moƴƴuɗo e gando e Fouta goɗɗon yalti walla yalti koye jaltuɓe ɗon. Min noon babam Alhaji Ibrahima won nde woni France 1956 kañum joom suudu mum nenam Fatimata Ly toon Allah hodiri jibinami e wuro ngo wiyetego Créteil sur Seine Val de Marne hakkude mum e Paris intramuros ko kiloji 4. Tigi joni en jahattoɗo Adama Diop o waɗana en dartol gurdam Amadou Tijani won. Amadou Tijani won jibina ko ñande 15 lewru avril hitande ujunere e temede jeenayi e capanɗe joyi e jeegom ton to nokku biteɗo Creil sur Seine tawete ko to leydi France e lamorgo Paris. Ko toon o waɗi jangde makko duɗal jaabi hatirde e oɗon option science politique e nder université mo Lyon 3 caggal nde o arti ɗo e Sénégal. O liggima e secteur privé gila lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e goo 2001 o heɓino wonde jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate fina tawa e nder leydi ndi e on saha wonno horeji ko maître Abdoulaye Wade mo ganduɗa cehlagal mawgal nene hakkude mabɓe. Kanko gorko mo Podor o haɗani ɗon tan sabu o windi defte kewɗe e publication ngaji makko battiniɗi ina tawe hen Résistance, Le crépuscule des vanités, ina wonde Lorsque la nuit se déchire. Kono kadi e nder ɗen defte ɗe o windi ina tawe hen ɗemgal Pular. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum woni seeɗe komin jubbanno on e o gorko mo ganduɗa kay tarikh mum ene yaaji. Allah jarama o jarama. Amadou Tijani holno jiruɗa dartol gurdam mana Adama Diop haaliri ni? Eyi Seydi Ba min gurdamam jutani taw jutgol ngol ganduɗa ene wawi darede kono wonko jubbi hen seeɗa. Mbiyeten tan ko ɗo jangguɗen école primaire puɗɗoriɗen ko 1963 Kaolack école Gambetta nde wonno nden fonctionnaire uji geggat min wonde babam ne woni médecin chef Kaolack 1963 min gumiti toon min paye Diourbel 64 65 min garti Dakar gila nden noon min geggani Dakar ha ɗo caggal école primaire janggumi collège de la cathédrale toon mbaɗmi gartimi wadde 6e 5e après nawami lycée Blaise Diagne nde gummimi lycée Blaise Diagne fayi collège Sacré Cœur toon kemmi baccalauréat nde kemmi baccalauréat mi yehi université de Dakar faculté de droit kono nden e cukagu yidde amen yaade Faray Seni Fori gummimi faculté de droit paami Lyon mbaɗmi inscrire science politique gonni France duuɓi 5 ha jeegom ha puɗɗimi toon liggade gartumi ga e Sénégal
uddirimi koye secteur privé min mi meeɗano miijade mbeɗe liggano gouvernement saka wonde conseiller walla ministre walla ambassadeur kono hoddiroji Allah ko hoddiroji Allah neɗɗo andi koko yahata e to finata kono anda to ñallata Allah hoddiri noon l'an 2000 laamu kesu Ablaye Wade min mi wona politicien anduɓe ɓe fof ni ganda min mi wona politicien ɓeɗe ɓallino Ablaye Wade noon e gandal e miijoji o noddimi goto wi kam omo yiɗi conseiller culturel te o yii ko bindanmi ko ine welimo omo hettini ɗum omo yiɗi suka jawɗo famde e bawɗo windude ko ɗum tan woni intérêt o ko e ƴettude min gondi nigro min gondi ha saaha goɗɗo ari o noddimi e hoddiroji Allah o wi kam omo yiɗi waddemi ministre de la culture mbaɗmi hen ko mbawmi nde Allah haaji kasi on mission gasi o waddimi e liggontonoɓe conférence islamique woni anosi fedde nde ganduɗa ko Karim Wade ardinano ɗum min liggodi duuɓi 5 ha sommet o ɓenni nde sommet o ɓenni o waɗimi ambassadeur Canada toon gonmi ha 2012 laamu kesu ngu ari nde wonno ɓe cikki minen koye laamu hiɗum ngu min jeeya ɗum ne kadi ko fodde ɓe noddiji min gila nde noon min koye golle ko hooram jahanmi tigi tigi laabi eɗen mbawi tan ruttade seeɗa mbiyen holno foti no wiyeteno wutteji meɗɗa ɓornade e nder politique wono wonde ministre walla mbiya sa fami ko kalmi ko min mi wona politicien Allah hawridini kam e ngaari politique noon sabu Ablaye Wade hay goto wawa feccude jikke ko waɗi e politique e Sénégal e ɓew liggodi hay goto anda ina foti ina jeeya e kanko no yarata o wona tan kanko liggantoɗo parti makko soɗon ciftora socialiste uji ɓurnoɓe mawnude o rokki ɗumen gueɗal manggal e laamu makko mi siftina tan hono Mbaye Jacques Diop yarham mum woni parti socialiste duuɓi e kitali heɓani toon haydara kanko rokki ɗum gueɗal woɗɓe e woɗɓe hono Adama Sall en goni ɗo socialiste uji koye laamu Ablaye Wade pirti hunde eɗen mbawi limde hen Sada Ndiaye en ko fuutankoɓe gonde laamu socialiste uji duuɓi e kitale kono koye laamu Ablaye Wade nden noon jikku Ablaye Wade e haqiqa tan wona foɗodirede e nder parti mum kala ko moƴƴi fata toon ala omo udditno kanko ɓernde makko kala joddiɗo e makko so tawi ka sénégalais o yi wonko mbawɗa omo itta gueɗal o tottuma ɗum ko ɗum pammi e ɗum janggumi e laamu makko e neɗɗagal makko tigui joni joni jaɓanten haɗata ɗon tan tawno en mematto memen ga ka windiyangue kadi defte beela emin mbawi andude foti defte binduɗa ko woni e marché o hande defte tati nayaɓo e joyoɓo ni nan e nder ordinateur am ko e satude ɗum gonmi ɗi duuɓi fof mbiɗa sikki tan inchallah so Allah newni ɗiɗi ɗi ma jaltidi ko ɓoyata defte ɗe ko pulaar français wolof aɗa defte ɗe min bindi ɗum koye farayse sabu gueɗe kewɗe ine saabi ɗum ine saabi ɗum so neɗɗo windi yiiɗi ko jangguede heewani janggoɓe e pulaar e no paamirmi e leydi men ɗo Sénégal mi wawi yahantaw Mauritanie walla leyɗele goɗɗe kono sa windi e tubakore ma yaa ɗo ha Nations Unies ma wawɓe ɗum janggude enen noon ndewno koye haare wona a yaltinto miijoji ma cakta ɗum e aduna woni ella windude mi haalni ɗum ni windoɓe e jolfo ɓe mbimi son bindi e jolfe ne kay yaltata Dakaru enen sen mbi haaldi e Haalpulaar ne wawi yajde kono sa windi e Haalpulaar nanoɓe Pulaar ɓuuri heewde janggoɓe e karafeje français wattaɗe e Pulaar firti nanoɓe Pulaar ɓe ɓuuri heewde e faamoɓe karafeje Pulaar ɗe eyyo tigi mi faami sinno joni ɗum waɗi ko wayno onon télévision ji mon ɗi ne mbaɗi fayida woni fayida o ko ine heewi ko ganduɗa ine winde e Pulaar oɗon mbawi ɗum janggude e Pulaar mbatton ɗum audio ji yimɓeɓe ne keɗo ɗum ɗota heewde nafoore hay somi windi hande deftere e Pulaar onon ƴeewon ɓe ganduɗa sawto mumen ine weeli jooɗo e télé walla e radio jangga chapitre goto semaine prochaine jangga chapitre goɗɗo mo ganduɗa taw yummen gonɗo
seenu paalel ne wawi huɓɓude radio mum ina heeɗo anda ko winda e deftere ko kono so ɗaldanoma e deftere nde ko ganuma wontata e mum gila nden en ɓosat joni seeɗa gila nden ha joni landa gonnoɗo ɗo o yeehi malla mbiyen parti on o yani jottiɗo ko APR beela aɗa gollodiri e mabɓe walla gollodirani e mabɓe no wirumami ni woto yejjit min mi wima min wona politicien mi ala e parti e kono noon parti mi ala e parti mi famnuma ha paama mi ala e parti te mbeɗa jeeya e haɓeteɓe ko ganduɗa enen tubakoɓe gaddi ɗum e men en batti ɗum aadaji tiɗɗi walla ni won hen saaji ko diine saabu sa woni APR a woni PDS a woni PS a woni LDMPT walla a woni AJ holko itti jibinandema e ndiɗo leydi holko itti nafoore mbawɗa addande leydi ndi e gandal ma e neɗɗagal ma e peewal ma kono so tawi wiyama tan an gonɗo e APR hay so tawi ko gujjo on ɓurma ɗum nawata leydi yeeso nawta leydi yeeso ko yo goto foof ñaawe e neɗɗagal mum ñaawe e gandal mum ñaawe e peewal mum ko ɗum nawrata leydi yeeso nden noon mi liggodaki e laamu hisngu kono mi bonnananiɓe haydara saabu eɓe jaaha haajuji mabɓe mbeɗa yaha haajuji am bala ɓe cikkata a bonnaniɓe saabu ɓe jii opposant ɓurɗo hande teskede e leydi ndi ko Ousmane Sonko on jidiri ɗon artan min ɗon eyi aɗa andi min komin neɗɗo mo ganduɗa mi ñawata neɗɗo e parti mum min poti duuɓi ɗiɗi ɓennuɗi caggal librairie Harmattan subaka goto betawe goto omo wonde adjoint makko Bassirou Diomaye Faye min poti toon o salmini kam calminago teddugo kanko Ousmane Sonko en calmini Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye o salmini kam salminago teddugo te neɗɗo kala dottuɗoma teddugal ruttuɗum teddugal o salminimi o fodanimi o wi kam ni min dekka mawno mami ar ƴewdem mbimo bisimilla ma duuɓi ɗiɗi ndewi hen gotol jooɗimi gallam mbeɗe miijo leydi ndi no yarata ni min wonko haawi cukalel gotel leydi ndi fof kala pinɗo ko kañum haalata kala dawɗo ko kañum ummani woni Sonko gasata mbimi min holko ɗum woni mbindumi miijam e kayit mbindumi ɗum mbaɗmi hen titre tout ce qui est excessif et insignifiant ɗum ko miijotoɗo tubak wino noon kala ko ɓurti a yima kala ko waɗa ha ɓurti tan ayoto neldumi ɗum e internet o mataw ɗum noon sarima no fewi janggama e aduna o foof saabu mi heeɓi hen jabowuji kewɗi e internet e nder sitam neɗɗo e makko goto beele jaabuji ɗi ne beeli walla ɗe metti kanɗi fof ɗi mbi kam ko minen nde a ittani min ɗo ko teddi e amen saabu ɗi duuɓi fof imin nana min beltaki kono min ganda no min kaalirta an noon Allah windima wurtima e windude bindol ma ine famni ine yaade e needi a itte amen ko teddi ndew ari gallam donc mi yiɗino jangtanadema kono maro temps o ni bisimilla ha yimɓe ɓuuro famde bisimilla donc duuɓi ɗi nde ndewi hen nde mbindumi ɗum sakte aduna o neɗɗo makko goto gonɗo France gon jeeyaɗo e parti makko on noddimi wi kam ceerno minen dey ko binduɗa ko ine woɗɗe amen te min jii nafoore mum e dille mum e leydi ndi min de mbiɗa yinno kalda e Ousmane Sonko mbimi bisimilla makko o foddaninumi arde ƴewdemi kono ɗi duuɓi ɗiɗi ɓennude mataw omo jaggi haalalaji keewi omo haaɓe e politique neɗɗo ko neɗɗo tan o wawa rondodade foof kono wimo nde o yiiɗi foof bisimilla makko patmi hen balɗe ɗiɗi tati kanko e hoore makko o suuti téléphone makko o noddi kam kanko Ousmane Sonko kanko noddimi kanko suuti téléphone makko o noddi kam o wi kam doyen no mbaɗɗa eyyi wona e pular kam kono mi faami yewoɓe faama tigui Ousmane Sonko pular mum no ñawi noon no haala noon ñawɗo o wi kam doyen no mbaɗɗa mbimo bisimilla ma o wi kam min noon mbiɗa yiiɗi arde jewtan mbimi bisimilla ma galle Allah galle ma a fodino kono ko joni Allah hoddiri neɗɗo ne foda anni yo taw Allah hoddirani taw ɓaari ko ni Allah hoddiri wi bisimilla ma o wi kam mami artoon janggo 9h jamma mbimam bisimilla ma 9h moins 5 tawi ko demal galon kanko Sonko yo ɗum joni aɗa andi min neɗɗo minen joni komin nayeɓe min ƴewtindo neɗɗo e no gollirta
a rokki kam aadi en nandiri e waktu o yoni a ari ɗum mamin not ɗum min joddima waktuji ɗiɗi gallam ala fof komi namda ɗum ala fof komi etani ɓedde e hakkillam ko famdemo mi sukkuno pam e kala ko haalete e leydi ndi mbimi min Allah ni rokkimi hakkille seeɗa somi ƴoddima e neɗɗo mbiɗa wawi ɗum ɓedde nde min gasni yewtude kirrimi mo kaldanmi o wona humma mi binne wona kadi mo yimɓe ɓe jiiɗi wiide ko say tan jahowo ina fiya sukaɓe rewɓe ina waɗa ni ala neɗɗo ne wawi ferguitade ni ɗum ko probléme goɗɗo min mi yiɗa nadde ɗon saabu hande ko aljuma te enen ken no mbiruɗani eɗen eto wonde almuɓe almuɗo natta e ko lawol mum ala beela hakkille ma ne jaggi Ousmane Sonko hakkillam ne jaggimo ina yonma e gonka makko objectif mbo jogui fandare makko kala kanko aɗa waɗi accepte ka Ousmane Sonko aɗa jaɓani ɗum holko harmi e jaɓande Ousmane Sonko mi yantaw ala gaddanɗomi dalilu laaɓɗo wi kam jaggande oɗo ine harmi walla yoɗani walla fewani haaloɓe ɓe fof inen gofa Allah saabu neɗɗo saɗa haala ka alana dalil aɗana wofa Allah saɗan haala e neɗɗo biɗo ko julɗo e caggal mum gonɗa koye ñoore aɗana wofa Allah enen ɓurno yodde hande kanko omon waɗa politique holko saabi yimɓe e Sénégal ɓe mbiya tan kanko o watta ɗo politique ɗum waɗi sénégalais ji ɗi tikki daranimo gila e sukaɓe noon ha e mawɓe joni ko saabu on mbawa wiide koye leydi démocratie gonɗen o suka janggi ko fonctionnaire mbiɗon tooñi laamu o ndiwi ɗum nde ndiwɗon ɗum nde leñol ngol heɓɓitimo wattimo député jokkuɗon oɗon ƴurɓa oɗon ñoƴƴa oɗon jiilo ellaji ronki ɓennude leñol ngol dartanimo waɗimo maire son goppani kammi ko Sonko jodimi ɗo de son goppani ma wod goɗɗum ko joni min ko gonga tan min ka sa yiɗi janggo kala mo keɓɗa bawɗo ittude ko kalanmi ɗo ko noddumo nodda kam min joddo ɗon laaɓi joni jaɓanten ko mawɗo leydi o en wayno laawol kolol 14 ɓiwol Roma Jarrebe suudu sarɗiji gendi Sénégal beela mawɗo leydi o eɗen mbawi jaggude dañi ko sohluno ko so tawi ko affaire e assemblée nationale ɓennuɗo wote yiɗi kalata ɗum ɗon kam mi sikkani somo welti e député ji makko no mbano hewde ni usto ha yetto to yettiɗo 125 rutto ha capanɗe jeetati ɗum kam wawa dañde hen weltare kono min wona oɗon banggue namdotomi ko holko sikki kanko addi ɗum ɗon gila 2012 Sénégal fof daranima yoltan walluma e yoltude hujjaji ma e yeeso Abdoulaye Wade saabu min ko cikkumi sénégalais fof hande mo guddida ɓernde mum ma taw e ɓernde mum gilli paade Abdoulaye Wade kono noon wonko yimɓe ɓe jaɓananimo kalnimo kollimo e dow teddugal saabu wiyanoma omo yiɗi lomtinde ɓiyi ko sénégalais yi ɗum min jaɓani o haaɓi walla ɓe hakkude makko e Macky Sall jiiɓama sénégalais ji jingani Macky Sall ha Macky laami ndondi Macky Sall nanni présidence mbaɗimo lamɗo ɗon min hakkillam sinnoɓe ɗe jeeyano e rokkoɓe mo haqqille mbiyatmomi ko Allah de wonko waɗanma tetti kala ko haɓotonoɓe mo jogui fawi e jungo ma holno jittirta Allah ko habtade ɓene ko yaafade ɓene ko holludeɓe ndimagu ha ganduɗa kala ko ganduɗa eɓe pawannoma an mbahlitoɗa mbasa fawdeɓe ɗum min ko ɗum sinnoɓe ɗe jogui jeeyano e haqqille e rokkoɓe mo haqqille ko ɗum mbiyatmomi saabu sa ƴewti hay kanko so ƴeewi e jangguinɗomo politique saabu hay goto feccani jekke kam Abdoulaye Wade wonko jangguinimo e politique nde gabbine o torkinani hay socialiste goto walla boom mi yani o hulɓiniɓe haaɓi kuuli kono o torkinani hen hay goto
e ko tawani o torkinani ɗum o nannani ɗum e jiiki jaka mo ganduɗa ina haɗa ɗum wurde o waɗi ko ɓuuri ɗum heewɓe e maɓɓe haɓotonoɓe mo o rokkiɓe teddugal ha yimɓe parti makko ni puɗɗi hirde ina mbiya oɗo socialiste pourquoi ni tawte ɗum ɗo oɗo socialiste ndeke aduna ko wona joftodiral ko ɓurɗe neɗɗo hakkille e ɓurɗo yodde golle ko on ɓuri min fewnitade gila élection o ɓenni ha joni ronkama yo mbabba yar lowol président assemblée nomination premier ministre ha joni hunde ronki tan waden foti wade ni holno jiruɗa ɗum so wona tan no sénégalais ji fof tan emin jooɗi e ko jolfuɓe mbiyata banque jaahle woni élection loi waɗama depuis 2021 leydi ndi ene foti jogade premier ministre e laawol eko yimɓe droit mbi kam o fotano hen fawde lebbi 3 walla 4 taw premier ministre nomaka kono maro ɗum arrangeant ɓe taw en muñi élection législative waɗama won no élection ɗi peeñiri président ne foti janngude ɗum faama holko leydam jiɗi holko yimɓam jiɗi taw wona tan yimɓe APR ala holko askan sénégal holko leñol sénégal holko sénégal yiɗi haala cohabitation ne wawi ni wasde haalede ɗum ko intellectuel uji tan nene kaala kanko woni président de la république kanko suɓoto premier ministre propose mo gouvernement kanko woni taƴowo ɗum kanko Allah totti ha ɗo haaɗi taw mais pour le moment ñawama hande mo kaalaten kanko woni président de la république kanko foti ƴorade noon o ƴeewa wona tan yimɓe APR o laami ko sénégal fof o foti ko ƴeewde holko sénégalais ji ɗi jiɗi holko faami e vote mumen ɓe ndewi ga kono fof kanko laami nden noon yo yaaru hakkille makko o ƴeewa holko sénégalais ji ɗi yiɗi o rewa ɗon o wasa rewde kanko wino la patrie avant le parti kanko wino noon yo daro ɗon min parata mumina laaɓi seydi won mawɗo leydi sénégal ko ɓooyani ko en jiwaɗi lappol pattam lamiwol alarade mo ɗon ɗo Mali haalullaji kewɗi fotino yaade fotani yaade en tant que Amadou Tidiani won keptinaɗo windiyanke ngarɗuɗo joom hakkille an holno jiruɗa ɗum min mi windino hen ko ɓooyi goo mbeɗe welti e ko yehi toon tigi woni komi weltani ko leeli kono min kay o fonno yaade Mali kadi gila affaire nde waɗi o fonno wadde feere o heɗo holko peuple malien wi saabu ñalawma peuple malien yalti fayi stade to foɓɓande soldat uji mum janggo mum omo fonno jolde laana o yaha saabu eɗen ballodiri e Mali ha ɓurti ko en ɗam gotam ko ƴiƴam gotam mi siftinma enen e Mali enen walla onon taniraɓe mon ko malien gonno saabu ko fédération du Mali 1959 hande saɗa ƴeewa devise Mali hol devise mum un peuple un but une fois hol devise Sénégal un peuple un but une fois hay ɗum serdaka taw hay ɗum serdaka taw hanani subak saabu hanani subak suwa serdotako ko enɗam gotam ko peuple goto utoyi jit hay sa ƴifti tan enen e tariha diine Cheikh Oumar aɗa wawi wiide ko malien walla ko sénégal cifortoɗa ɗum tan komo a wawa saabu galle makko nana Mali galle makko nana Sénégal galle makko nana Guinée tañiraɓe makko e jatiraɓe makko e jatan jatiraɓe makko ɗum woni intégration africaine kaaleteɗo o a wawa hande wiide aɗa waɗa intégration africaine aɗa serde pulagu mum ɗum mbiyatmi tout le temps fulɓe mbimi onon poti wonde panafricain saabu sa ifti pullo ɗo ha Éthiopie ɓen goni panafricain woni mo wawa mo ganduɗa so neɗɗo tawti en hen kay ko enen wallata saabu ko enen jahata partout eɗen tasodiri eɗen goɗɗi e Afrique ɗum paamen ɗum janggen holko woni panafricanisme daroɗen hen ballodiren saabu ko ɗum janggo sowata leñol men jogui natti woɗɗude ha joni mawɗo leydi o haalani hay hunde 2024 troisiéme mandat maw wat o waɗata holno jiruɗa eyyi aɗa andi ɗon ne waɗi e haala ka ko foti ko ñawi seeɗa saabu troisiéme mandat koye junggo Allah woni poɗɗen haalde ko troisiéme candidature saabu a wonat candidat ƴeewe saɗa yalta walla sa yaltata eyyi
troisiéme mandat yimɓe hannde Sénégal ɓe mo pottuɗa fof ko wasde famde neɗɗo kay ne jogii droit ɗum Abdoulaye Wade haɗano o waɗi troisiéme candidat o liɓa ɗum ala caɗele belaɗo fof aɗa andi onen gueɗe haaldewnenkoɓe ala hen andi wadde yimɓe ne jamno ina wawi yaade ala ɓe cali ɓe mbi wawa yaade conseil constitutionnel ñaawi wi omo wawi yaade wiyembo wawi yaade attention eyyi ɗone kadi ko ɗum jogori arde tawde hande fof kay gouverni fof ala koye droit aɗa andi droit sa yi droit ina heewi peeje sa yi kay tribunal gonga ko goto avocat ji ko sappo andi kay won gonɗo e fenade yo donc ɗum wona ɗon woni probléme o jiɗmi widema ko woni fayida haala ka ko président Macky Sall kañum haɗi hoore mum wadde troisiéme candidature kanko haɗi hoore makko wona tawa laamu wona taw droit ɗon yettaka taw kanko adi wiide mi waɗata mandat am o mo duuɓi jeeɗiɗi mi limti ɗum e mandaji ɗiɗi dewdirɗi ɗi ganduɗa hay goto wawa fawde hen goto kanko haali ɗum wona min ɓe koye télévision kala référendum o ko ɗum o yinno dagnude heɓtimo hade référendum o wi so jiiɓeɗe waɗa référendum ko beele janggo e jaam hay goto wawata wadde mandaji ɗiɗi dewdirɗi fawa hen tataɓo hay min koye ngol ñawol ndewami kanko haali donc o sosanaka mi añananimo 10 mandat kono noon neɗɗo foof kala ko haali yo rokku konngol mum teddugal heddo noon min mbimi ala ko haalotako leydi ala ko haalotako kono ya haaldo e yimɓe leydi kono ya soko nder parlement ɗum jiɗmi mbeɗe anniyiɗum e ɓerdam kono mi feññinta eyyi kono tawte kam hen holko e kala gonɗo e ɗum ɗon so ñaawdi e hoore mum e Allah ine hande ñaawani gonga tigi joni natti woɗɗude hojomaji men ni presque kettoroɗen ko joyi o ñaawore Sonko Adji Sarr maire mo Dakar Ndiaga Diouf Barthélémy Dias Ndiaga Diouf o holno jiruɗa ɗum wino koye mois de septembre woni ñaawore mabɓe aɗa andi e droit ɓe mbi kala ko neɗɗo ñaawaka tawa il est présumé innocent ɗum ko droit koɓe jangɓe ɗum ñaawɓe ko jangguɓe ɗum minan huma binneɓe komin jangowo ɗum kala mo ñaawaka tawa min mi ala droit joɗade ɗo e télévision mbiɗa wiye ko coupable walla wona coupable won susɓe ɗum noon won waɗoɓe ɗum noon kono ɗum ko kamɓe e janggo e qabri mabɓe min mbeɗe nefana hooram hande ko aljuma haalde ha feere gorko e debbo sukinoɓe e suudu goto yalti haali goɗɗo o yalti haali ɗum min mi naata e ɗum ɗon tawi koko l'islam salino noon neɗɗo ñaayi sariya jafoɗa tawi koko l'islam salino eyyi gorko o tawda e debbo mbo resani hol tawɗomo ko haala ala so haalpulaar wi so haala ñawi yo nanɗe cellum charia e l'islam heɗomi tan charia e l'islam ande ko aljuma betawe charia e l'islam wi ko saɗe ma wiide ni yimɓe ɗiɗo mbaɗi jina yo taw ko yimɓe nayo ɓe gummodaki ɓe mbaɗɗani malde to weɓatade andi kay ndeke hande joɗade ñalawsarieni wirini joɗade hande aljuma beetawe aljuma eɗen poti yaade juma eɗen kalda e Allah mbiya aɗa namdomi e ko ganduɗa ɓeɗe andi koko harmi mbiyami mami haala hen mi wiyama loppet mi haalata won sal an wadde ko sehilma min mbaɗandi ko woni ko sehilma celliɗa haala ala wona ɗum mbimi min mbimi ɓaari ñaawal nan ara neɗɗo ardata ko ñaawore ko ɗum mbimi ñaawol yowat ɓaari won mbiɗo ne yiiɗi ko toñaɗo ina yiiɗi ñaawede yo ñaawore nde ar holko haɗi mi namdoma joni holko haɗi ñaawore nde arde gila nden ha joni pouvoir kamɓe ɓene jaggi a jaɓaki de oto dog no min mbiɗa marta ma min namdo mbimi holko tagui pouvoir o ha joni eɓene jogui vidéo ji Sonko kamɓe mbima dilli non eɓene kala nan haala e jour oji eɓene jogui vidéo ji fotti ene wawa yaade aɗa andi janggo ñande darga hewɓe ma naat jeenge saabu mi nani ɓe mbi mi nani ɓe mbi ma nan hewɓe jeenge
sabu ma wi holto nanɗa hol kalɗo o haala mum ina foti tugnede sabu neɗɗo ma ƴeewe haala mum soni tugne e sharia est ce que ina jogui neɗɗagal mum est ce que ina jogui gandal mum est ce que ina jogui nunɗal mum wona tan aɗani yewtude grand place ne weeɓi kono janggo ñande darga wona grand place eyyi te ñande darga nati woddude am hono amen yaroɓe duuɓi ɗo min jarata ɗo a faggota ko bakatuji kay sabu ko weeli lamɗo walla ko welani lamɗo eɓe jogui dalil yoɓe mbat yoɓe ñaaw ɓe galana ɗum dalil yoɓe goppu leydi ndi yeeda yimɓe jokka haajuji mum min ko ɗum min gasi ha laaɓi kono noon beele emin mbawi sownademo janggo cosa landama woni parti politique ala ɗum kam weddu ɗum ladde sabu min mi sikkani duuɓi ɗi jaranmi ɗi so tawi wadde politique no tubakoɓe jangidiri en ni ine ko gueɗalam min jiɗmi ko wallodirde e yontam guijiraɓam heccuɓe mi seeɗa beele min mbaɗa duɗe gandal mballodiren e sukaɓe men mballodiren e tañiraɓe men beele leydi ndi ɓe jogori wurde janggo wona leydi fewndi e goonga taw wona e oɗo welimi oɗo mettimi belɗomi o kala ko wela ne welimi momi mettuɗomi o kala hayso tawi koye goonga woni mi heɓoto ɗum ɗum ɗon noon ko tubakoɓe gaddi divisé pour régner enen eɗen punno hande wadde darde nde ganduɗa sénégal eɗen pewno ɗum karallagal neɗo gandal neɗo peewal neɗo kono heddi ko ɓerɗe ɗe yen ƴeew to ɓerɗe ɗe caatoɗen ko woni e ɓerɗe ko jiɗodiren ko moƴƴi enen fof min ko ɗon paɗannomi président Macky Sall 2013 wona e no waɗiri ni ɗum waɗi mi yantani makko ɗum ko goo ɗiɗi so tawi omo yiɗi heɗade mi ɓeɗe paari haaldude e makko gonga kono wona taw wona e fenade e maslaha no jiruɗa téléji fulɓe site uji malla mbiyen gaari hande e renno ngo mbaɗon Pindi TV ko hen kono won hen donkidañde caɗele donkidañde signal uji mumen aɗa andi ɗum wona jiruɗa ɗum wona gonga leydi ina foti wadde équilibre woni leƴƴi ɗi fof goto fof daña no haaldi e yimɓe mum daña no haaldi e paamoɓe ɗum daña no holliri pinal mum ɗemgal mum jimɗi mum tindi mum cifti mum daari mum ɗum ko leƴƴi sénégal fof goto fof ina foti jogade au moins télévision ji ɗiɗi walla tati ɓaari joni ko ɗum joli saabu sa waɗani ɗum ne kadi yimɓe jaaha youtube kono rokkude neɗɗo licence yimɓe fof mbawa ɗum nande ina jeeya e ko wiyete aménagement culturel du territoire ina foti leƴƴi ɗi fof daña ɗum surtout que hono amin joni min mbiɗa jogui sehlam goto colonel ndeysan o neldatami ko kolli e daari e kolli e ɓeɗe heeɗo guellayi ali faren eɓe ɗo hono mabɓe ene ɗo yimɓe ganduɗa soɓe neldima guila ko kolli mum e aɗa heeɗo fantan aɗa heeɗo sawta aɗa heeɗo ko ganduɗa saɗa heeɗo ɗum jamma hakkille ma ine doga ƴiƴam ma ine fasa eyyi ɗum mbeɗe sikki leydi sénégal hande fotino tolnade to ganduɗa sa huuɓi télé ma aɗa wawi huɓɓude télé mo beɗaɗa dara no beldirɗa a waynoto bayno golam ko hande ko aljuma ɓeɗe ñagono Pindi TV ɓaari autorité ji mane keɗomi yoɓe daro hen yimɓe wonɓe e leydi ndi alɗuɓe ine ɗo yoɓe jaltin kalisaji mabɓe ɗi eɓe maha galleji tan eɓe jaaha yoɓe jaltin kalisaji ɓe investir ɗum e énergie jeunesse o ɓe investir ɗum e kaɓore ɗe ganduɗa on kaɓama ha ɗo yoɓe mbat hen kalmaɓe soɓe mbaɗi hen kalmaɓe télé o wawi darede ɗo ha États-Unis wawi darede partout e aduna ɗum ɗon ko faaro men ɗo ha Cameroun ha Nigéria hande état de Kano ganduɗa ko état ji fulɓe nan ɗo mbawa darde ganda fulɓe Sénégal ko ɗum mbi eyyi ɗum wona yiɗande hoore mum wona añande bandum min ko ɗum mbiyatmi a wawa wiide min somi te mi yetto on saabu mi woyti e hewɓe mbi min invité mi tan koye téléji français e wolof hay an a wi kam cikanɗa komi jolfo eyyi ayi a hande
a addi kam e bandiraɗo wona añnode haalde pulaar ko ronkude to kaalirmi ka noddunoko ko ronkude to kaalirmi heewɓe hono am nanɗo e leydi ndi ko ɓiɓɓe haalpulaar en mbattama e jolfuɓe sabu tottaak to kaaliri nden noon yo Allah rokkutele o daraja mawɗo on jarama on wonno mawɗo Amadou Tidiani won mawɗo wona Allah kono ɓe ɓoydi o gando windiyanke defte teskaɗo e aduna o fof mbo yimɓe keɓtini gandal makko ɗum saabi Ousmane Sonko yeehi yinirde makko famde gandal makko ndenne de mawɗo leydi Sénégal ina andunombo saga nde wondi de e maître Abdoulaye Wade sabu o ardi nde annoncé o ari ɗo o heptinama hen no fewi kono noon o joɗoninoma leydi Sénégal toon to Canada o joguima ɗo kadi ni ko wiyete ko fina tawa malla mbiyen ɗum culture o halfinanoma ɗum o sohlani e dawrugol haydara kono noon nunɗal makko e cakte makko jalte makko binde ɗe waɗata toon to weeyo walla mbiyen réseau social ko ɗum saabi mawɗo leydi Sénégal on biyetenoɗo maître Abdoulaye Wade noddunombo liggede makko ko on wonno koɗo men hannde en jii ne jiiɗen mbo en cikkani beela ko ɓi pullo ken sukaɓe en ganda kono noon ƴeewɗen tawɗen bindante makko ɗe o windata no ngardiri e no naniri jolfini mbiɗen ala o wonambo men kono en jetti Ñaan Abdoul Demba Ñaan gonɗo Canada baɗɗo sababu ha ganduɗen tigi o ko pullo yo en noddumo en calmini professeur Marito Ñaan général Ousmane Kane yantude professeur Salif Sada Sall ɓeɗa andi ko sehilaɓe makko Harouna Moussa Diako noon kono tan gasata kadi en calminani Abdoul Aziz Silla mo donnayi biɗo ina yiɗi Amadou Tidiani won no fewi kono kadi ni Abdoul Aziz Silla ko jangguinowo o mo ganduɗa ko commandant Amadou Ba chef de visite bureau Rosso Sénégal ko jeeɓowo en commandant Amadou Ba min calminimo min beltanimama ko ɗo mbaynortoɗen konngol mbayniko addani en ko Abou Samba Diop mo haalirde genniro dowle Sénégal walla mbiyen mo piindi o wi tawi ko leñol gollanta ko leñol gollanammi en pottat tan tonggode men 120 ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Ibrahima Thiombane Ali Fall